Cerno. Yeah. Franchement, ko bay tungo do weltata ko ha inna habbela. Sina dum mi weltani ke ma bro moƴƴam. A wolli lan gogo ko en gore en plus kadi ko en famille. Ko tigiri din non a wadi ko doada wadde ko. Alhamdulillah rabbil alamin. Merci beaucoup. Jiunso odo ko cousin janka ko bitto kawa. Ko menen kadi woni gore. Dakar do 7 ans ko menen wonde chambre goto. Donc ko mi jombi do ko dun sendi me. Jonno min joni yo profito araga. Yido moƴƴa hanaka dumatum. Anda mo handa ma ko jon ko don modi. Ko gorejo am na innugol do ko bengu men ni de. Bengu anni de. Ko ma kadi. C'est bon. Ko ngang kono. Comment est-ce que ça va? Ouais, ça va bien. Bien. Bien tout alhamdulillah. Ayo comme ko wala ma ko. Ska famille. Ko mimi nata sa cousin. Ko meilleur ami Joanny. Est-ce que la famille? Fa no ya respecte mo. Est-ce que la famille? Pourtant walita de puis boy. Est-ce que la famille? Danko da ka di famille. Yeah. OK. Est-ce que la famille? Merci quand même. Nani. Haray ko en goto si Allah je. Min kan no dawai arde ga kadi sans problème. Yo waska ma. Donc wani. Merci. Haray wonde. La problème. Bon ko benata ko derrière un homme fort, il y a toujours une femme forte. Yeah. Femme ça gor ko réussisi. Haray debbo no bawo makko wondo mo duñude. C'est vrai. Si a heɓali debbo moƴƴo ko duñama a yata hay nokku. C'est vrai. Donc miɗo woli noon Jiunso c'est la famille idéale. Mi la woli min ɗo puusi lan sa min kadi est ce que mi laɓata kadi ɓe ngu quoi. Awa joni est ce que ala warto miñirawo ala miñirawo kala miñirawo falɗa konko bobollo ko min yetto ko jombu gorejo lamari gorejo ala probléme joni ala noon komo ɓurɗa labede goy. Baldi. Mi wakkilaki o ɓurlan. Ala ɓe ngokkala wawala wakkilaki. Gasi na problème joni en dara sa woni tum pren. Ni en waɗino pré. Gas. Ne wi sa. Non sel ɗon nini ala ko ɗaɓɓen ɓe ngu hino lamdo. Quand même. Non, abon dappane rekkude dem. Awa yakkiti Allah. Joni cer mi sikkam yeeto nde ɗo balɗe mais o semaine ɗo si feƴƴi ara mi hewti ok ala problème nini mi gaccante quoi parce que nini to linde miel wonɗa quoi ka fami ayi non merci beaucoup ok merci Jiunso oui ari joni noon ayi suudu men ɗum konno hirɗa non la part modano min déjà hay si tayna sifa ɗo mi tawma kala ko mi tawi saka leydi ɗo alay ça va andi ko no ɓurla welde hakkunde en Allah ɓaynam feno Dakar no fotigoy no weli kono location on satti kame wonnoɗa wonde yeno men 7 min 6 e chambre goto wallahi ɗo no joni chambre goto chambre no yajara ko enen tundi ɗo na ko sikata na sonko na piro enen tu ɗum non kadi no weltini lamɓerde quoi wonugol libre no foti no wonno moƴƴi moƴƴatno quand même mais min hay si tawi na sifaɗo mi yeddike ma hara ko gatal walotonoɗa haray la yiɗi komi yiɗuno maɗa ɗum tawma mi yiɗirtano sobre billahi merci beaucoup joni no may ko innuɗoɗa to mi hiwroto ɓe ya mayniroɗen ɓe bappan kadi quoi a seytiɗam ɗum seytina fiyonno quoi Wah, Jiunso yo ngana nga indil ma café. Café bu sedd wi nga ma indi. mais café bangi ni Café baangi di waaye sedd na. awa dina ka tanga dinga
tahana or flan balde a fala be jalalanka o dinaka tangal dinako tangal bino ya jangol fa jabata balde ko na mi jangi tam TikTok jokuda eda ma yalti ndi bayananta wa halaka ene balde non sin fami de fiar da Dakar do ko kafe tu yarata kafe tu ba de min nago don kono kafe tu ba no welo la min ko ko kata ton horom polle e di piji ma e dum wela tal parce que no haadi to mem kono polle no haadi kono polle haadade non non jonata ku weldo kafe den harakati o de on weli la ngandi goddo go intedo ali so wudani ma kafe on sutini la kafe wa on de kafe jone nyande go invité mo do wonna bi yemda parce que min comme ça ta ko fo paray no haadi oui no konko de combo County. Yeah. Enjoy. Asa no dilan no temi joaki ta ko telephone no on no mi watta mais téléphone ko pour honno pour ko joge na obligatoire go mi jetto appel dum na farilla non cosmi parce que téléphone na cosmi da fala déjà anno dilan mi badaki téléphone no dum hewta da sonka ardo e da monti na tension ma fi mi décrocher le téléphone avant tout ko téléphone na voilà et puis na do woni halaka kon woni tigi on kon wadi tigi on ay albedo mi yibe labi jelo kambe skabe no dima heka chen tajak kan joni din ene balde anda sika kanje hore ma ko feedo mi nodda ma téléphone hamiron ki aja wala nota ko ha ina mari ga rendez-vous ango presque jono landa nde yontar do gasata si tay non cerno no jombuno kaka makko go mi hayno ko baytu ngida jombi ko do mi arata mi nyawndo anani ko mi wala makko mi noddi ma téléphone hamiru gilabi jelu téléphone nango on non ton hari jogaki téléphone ka juude bayna kam yato mi yatte kila jogi téléphone ha jogi da téléphone ma et puis mi ari do fi rendez-vous angi be nguma kono walta no mi ara kala tan do tana rendez-vous jan be nguma defana ranko mi faala ko afami tanti darewo hatteta wada famale inu don ko bay min nan jobi savende ko dun tippini on do ko dun tippini da awati yake mi jabana on do ongi sudan na no ngono aya cerno no hore ma le fande no ko ne ko no woni di ala hakkil sidanu antigi a inni min lan jombi an a jomba ayik sudu kami won don ayi do no faadiri mingi be ngam fap ko do me woni joni ko fi on no hade be wona kamato ayi sudu kami won don ayi do no faadiri alla ka célibataire ko dina baabe bona to antira ga ni halaka ani anda jombi n'est-ce pas ko do wadi simi ade be do awa do yino kami won don no faadiri place ala ndika so yaadu be woni to be do ko do be woni wadi cerno baytu da wada bar ko bay ko anjombi tanti hali matu he anno fermo da to hale fus milanda kima cerno fango bay da wada barki fango ta kombo ni huda awa wontado mi ngono mi wala on wonta kam wada ka bono mi halama minni on wonta ka suudu huda don balde se habbe in halama jamma on wonta ka huda do no mi wala ta on wonta ka huda do yaade barki do minni on wonta ka suudu huda don on yaade cerno wonon ton ene mi landuma anga yegitimi ko mi siddo nena ma
Mimi atatano ko mon do. Jono yaade ka makko. Mi yahaali ko do mi wona Wayna tantel matu. Mimi jombiraka do. Fi mi defan nawnuɓe. Jombiraka do kal fiɗotugo yimɓe labtani. On faami. Mais no haalirɗo ɗon ɗon wona non haalirte. A ceerno. Respect ɓe nan. Fe ko nene mani. A ceerno ɗum ɗo fof ka. Ceerno weeri ma ya fanku. Ta jaaboɓe. Min wona ko do mi wonata. On ɗo tala mi ya labtani. Rendez-vous jan fo mi yaha. Defano lan ko mi faala. An kadi non. Hida ɗum. A defana lan ko mi faala. Modi ma ɗo tala labtani. Rendez-vous jande fof mi yaadi goto nokku mi fokkita on wonata ɗo o yaha yaado e barkin ɗon on yaada e barkin ɗon on yaada e makko on yaada e makko ɗo mi wonay ɗo mi buusata ɗo ko nene mani anda ko wola on andi ko non tigi tigi yaade ka barkin ɗon yaade ka barkin ɗon on wonata ka huɗaɗo ɗo ko suudu huɗaɗo wonta ɗo awasi ko ceerno barkina ɗo yaade ɗo ka makko Aya ceerno ko konda wadde nani de nani. Pele ko do be wonta ko do be wonta. Ceerno yalti. Wadde Yo yaltu. Let's go rojo. Wadde he kan he accu da fala yewte fo tippina mi ha jangala ni on buusalo ɗo. Ay. Kan mi wala nan den. Nyame. No, desare tala. Ande mo tunga ka. Ande ko dimanche. Contentelme. Muka ko ne ba. Kachu tu mangi ba. Antel mat. Antel mat. La ilallah mata. Moko bano wawi wadde ko ɓe waɗi ko hakkunde mon e Allah julɓe jama. Hanki o waru tutude ɗo goɗɗo ɗanaki. O weɗiɗi kadi e nde tuure.
nawnar nemme mini balde tuuti kon taw yaara e maɓɓe tom ay min mi nokkanta ñanɗude tourre mi nokkata tourre haysi ko hombo tigiti mi nokkanta goɗɗo tourre surtout moko baa adi doy taw mi waɗa doyi ñande ñamete woɓe loɗtoto on ɓe tuta balde tantel mat honto mbuɗi mon ɗi woni yeyen ka laptan ja mbuɗi mon ɗi honto woni ma hen ka laptan mbuɗi andir lanne mbuɗi andir lanne mbuɗi ko mi arno adduno ko fof lanne ɓayɗande ordonnance ko ɓe windantana ko satti jono ko non de wadde wandi kem o wata landade lan ko non nawde tanteli matu o wata jude leydi aron ɗo nongol lande kelan o wata lan landade kono ɗo andi balde goɗɗo no andi no arda kono andata no yaara andi Dakar ɗo lekkelle no satti mbuɗi komi heɓɓani kon fof mi soodi lekkelle lande ordonnance no ɗum jono sita jogi walla mbayɗani komi nene goto nene ma ko nene goto nena ɗum ɗo mi yelta ni taw ɗon jogiti bergoyo ɓen ɗo passe taxi yahen 3000 ɗon jogiti ɗin ɗon ɗin ɗo mi ɗaɓɓay ɗaɓɓayɗin no ko non ɗo anno so yehi toon kadi son ala lekki docteur son ala mbuɗi docteur mi hemata balde mi ala balde joni andi kon no anta fo ɓeero mum taw nokko detude si boson modi an ko tuude ma abima ɓeyno diwde gergerta taw joni 15 mo mi halfinma on eke amaɓe ɗimɓe 15 mo mi halfinma on jiwso addu on ɗon mi ya hande o kono ɓaynahe mi fino mi wawata de jurundi tagol nawon ɗo hay komi ñama ko karam woni heɓirde hande laptan sara 100 000 150 000 CFA ta fuɗɗo kisen ɓiɗɗo mo gon no honto namo sarlo ɓiɗɗo mo gon no sarlo ankadi ko a ɓiɗɗo komi ɓiɗɗo mo min taw on 15 000 mon ɗahade fimu ñawliɗi keso ari ɗo wulli e an oyni ɓe yaltinama ko suudu ƴetti 15 000 mi jonnimo ɗon koñla yontere mi yettayɗo ene jiwso ɗa wawi ƴettugol jawdi andi ndi mi yangani ndi jonna sinane binane na sinane bina ko sinane binane keso ko gorejo an haccito an e gore non allahu akbar balde ɗa kirɗalam wawi nde hakkitaka e gore o yasay ko mapinoɗen ko gorejo an mbo jonnen sina keso sa nani seefo ko keso seefo awayno nene an jara ɓe nawni hande si feƴƴi nenan ko ɓe hino ɓe ko an andi honno ɓe ñawdorta par ce que ko ɓe minaɓe ka laptanta ɓe mayran ɗo nonnaba joni yoɓe yalti yoɓe firtu fof faga maɓɓe andi ɓe kadi hakkude en e Allah tanti halmatu mi inni on Moustapha mon ko jokki sallon kon ko 0 on hoolaki ɓayno noon ɗum ɗo maɗum ko kanko addano ko ñawdoro balde sa e ɗum ɗo waari ni min kadi wona min loppitaka hay goto yelanta ko hoore mum nawnare e mayde noon ino ko dambugal moɓe jiwso annduɗa mari mawɓe ɓuri on anndude ɗum tanti halimatu ɓen no selliri wa bankirgal baldi e hinoma ɗo ayam balde mi anda si tawi ka responsable en fuɗɗoto ñamude tun nene ma daro tuta ka ñameten ko wonɗo ko honno ñamete min mi heɓi komi anda fimo mi anda ko honɗum woni Dakar ɗo min mini ɗo wo ko core mi yeehi Dakar ene wonɓe gaɓe nen andi no wurirɗen sikkude Dakar ko paradis mara ko aljana ko woni wo ko woni ko ɗo tanti halimatu hani joni kono nde warde ƴettiɓe yon mahi wallon ka laftani so walike toon joni ɗum heɓa tun lekki kono heɓi to lekki ala coggo ordonnance ko million ɓiɗɗo mo gono noddede ala décrosude min komi bajjo gudduɓe min mini ɗo ko baldi min mini ɗo ko baldi imemay mais joni fompani e nder tour min balde min mi jiiɓata tourre hakkunde Allah mi jiiɓata tourre mo ko ba hay simi jibbini ɗo boobo so tuutiɗo mi nokkantama noppi ɗin o nokkirta min noon haade namoni baba on boobo min a wata inde ɓiɗɗo an o nokkire toure noppi
awata halande lan kan hala gimme may hakunde Allah mi wat hay dimasi o tebata ko foto hay dimas go tebata ka foto endo la kena wadan doy yettude la kena na baabe yettu na baabe yaatu do wonam kaytude ndo kontinta num do abon ta ko ni yarata ko ni mi yarata 15000 amo jonde da kawte den mi tawta di do o wada ide fam hande do e yalde mabe yalta lunki dum do mbudi am fop naati ordonnance be sina ordonnance ko nabal laptan hore dum kaddi be metti fi buri mayo comme way fi no kolle way bal nanen na biro nena no wodi aka me yata piji go no wodi ko mi jalanta e nene ya enen non bat de on desa kon no ari Anya voyage. ko dum indu den en voyage si be hoti yetten suudu men no kako no Okay, bon, okay. So this. Yeah. tawata ko gops Tambah this bit is okay. be jokke Okay. salam inshallah ngara ngara ale do Wife. eba depuis na budalan ka laptan so yo la patu dalan do hay kudalan hay ko godde e balit ha atu dalan no jokkuda haajuma ay ko do danyana me numa do ko cerno wala barki bay ko cerno jahani la kala tan kan ko sonni na ordonnance sonni na lekkel aya ajana kala tan en tami ko minene ko to nene ma mi hulima on gayni tanti mi gaynta a habbela ko cerno waɗaɗo barke o rondino on ɗo ko ɗon tuubde ɗo lakalakannade ɗo fof ɗon tuubde ko cerno ano rondi o naɓi min komi huɗaɗo na toon fof wonde ko yani no firta ko saati avant tout d'abord c'est moi c'est ma santé on yiɗo Bébé, ero yo nibe. min e ɓeyga gila men jomiɗa e yanu reedu men heɓaani miɗen fokkiti ñawdo yagol fi lekki jiidi on faamude no maaporɗo nono ndikkiɗo kono men maapori men ndikko jooni fi allah e hooti annabiijo huɗaɗon fokkiti mi faala yo mooɓo yawon ka barkinaɗo yawon ka ceerno Kanzi ta hali ronde ya. Hali. ecco vale la sutila quando andiamo a dietro chi vecchia on ɗon mi heɓo no yaata ɗon mi yeɓa dietro vecchia Kanzi mo dieci. vera la monte yere fiyale to men mane wotono abbi men Mene yade tinisi nyawna go hare meden turi duwa. andelo Bébé mai. yo ma so ndon hit e mi joni temo sabio io rentila si non fa la ecco endiato si non fa la ecco endiato nyawda ko mi ngondo mi busali do tanto mi gana de lekkele mi No busali problem non tanto me wai ne un. Me wai ne. Penso bene beata, nada. joni ko ɗon ɗo wonde o sapa do ko no wa sa ko mo mi fawi piiji mon de fop mi fawi parce que en fokkiti ko kolotoɗa goɗɗo ko ha won tuginna ma yehi Tanti
Almatu ƴette yaw wisitino ga yaasi. Haɗen jumbitanoma aduna addakay. Badde mi yaw. Ayata. En yaltidere parce que mi jonte joma sunnu saabi makko. Ko sai ɓe yibbiti linke maɓɓe ɓe sowiɗo ka yalten to. Mbuɗi andi mi jam. Na? Mbuɗi andi. La jogino ɗo 25 000. Onon tigi. Min miɗo jogino 25 000 marnoɗi ɗo. Habbi taw. Allah no waawi ɗum. Tanti mama wata ɗum. Allah huɗi ko ala seede. Jiwso. Na ɗo tanti mama ni ala e passé. Jaka ɓe no mari 25 000 CFA. Mbuɗi am fopp yehi e ñawɓe e ñaw mo sellata. Ñaw Ronaldo. Ngal maɓɓe fopp no mari o nawnare maɓɓe. Non kay nani ma mari. Ena no mari ɗum kono ɓay kamɓe ɓe mefi waɗaji ɗin ko ɗum a yiɓe ɗo. Nena ngara ɗo lorugol. Aduna. Silon faala winne e laakal. Tanti mama jaka ɗo mari mbuɗi. Miɗo mari mbuɗi. O ngarna kayla woni. Miɗo mari mbuɗi. O ɓayna onon heɓi. Ale ɓeyguma kono wujjira mbuɗɗin. Jentol ndaran ɗo. Safala joɗɗa safala gamɗa. Ayɗi mbuɗi an ɗo. Ɗin har min maruɗi woni. Si mi fokkiti laggini mi soda pewti sukuru mi yetta mi yaɓorano faɗɓe. O innano wala mbuɗi. Min ni mi ala. Ko min inno mi ala. Halimatu menen go wat. Ko min inno mi ala jonno miɗo joggi. Aw joni ɓayɗo joggi. Mbuɗi min wayde. waɗi mi ɗa on tanti ko nenanto soko fi Allah acce Fi Allah. oɗon miijade to fi sodugol piigi naɓoɗa laggine o miijaki so ndikka ko endiya to Ɓe mayi. on puusa ɗo koy Wallahi me. Ko men an. mbuɗi andi joni mbuɗi andi tanti Halimatu Meɗen tanti ñamde Halimatu joma suudu. mayi mi yetta noon taxi yawn ka ceerno fi Allah no laalo dammugal ngal odditi nokkumi fokkita nokkumi fokkita mbiɗa ɗo Joma sundu meɗen ñawli mo 3 mois so ari ɗo ko gardio yaltinir so tanki no Halimatu. falanayi ko 8 mois ñawli ɗo yata tan ko mbiyana ƴettude lekkelande Bande mayi. on mbannonan mbafogal moƴƴa Daro me accata. oɗo wandi Balde ƴettuɓe me. ans police nangi ɓe kadi komi heɓata Ko an probléme heɓata pour par ce que joma sunu nangi ɓe ko nante miɗo addi ɗo nenan naakide ɓe police Ettuma balde ettu lekkel maɓɓe ɗe. Ko wallahi yo yalta. Junsu yetti valise joyti valise Yaltirɓe ma heɓa probléme haalnima ɗum. Moɓuɓe adda. Adduɓe tomi ƴettuɓe. Puusuɓe ɓe mi ƴetta piiji ɗi. Allora, sta già vedo. Perché nell'annira escalier di à droite. Voilà. Quatrième. Allá y tout à l'heure nous à droite, voilà. Capable. Voilà, d'ailleurs, ça c'est mieux ma connaissance, c'est pas d'accord. Merci beaucoup. Ok. Vraiment, merci. Non. Gracias. Divertissez-moi. D'accord. Junso. Mi innuma nen. Ko mi heɓugo jawdi façon go kadi goyno hol wili. Sa heɓali ko probléme, sa heɓi c'est le problème. Ko mi langi ngol lawol ɗo lan arde kala mo mi landi fi modima. Inna lan fuɗɗola landa ko lan kon to mi iwri kon ɗum mi faala a faami. Mais bon, andi goɗɗo kan sina jogti to miijo moƴƴo Allah wallay mo tun. A faami. A janɗi dey. Habbi taw min taw ila ɗo kono mi andama mi anditani ma moƴƴa ay nanan tun miɗo ni modi an ni ka bange modi an andidir Jinso, mi yejjitimo. kono A yejjiti kayane ɗen mari fala iwe mari fala yenke aldo. Ɗatni haccu modi fi aldo. habbi kono nete ɗon Min Alpha Omar mo anduɗa on. la mari probléme parce que joni himɓe ɓe hananayi lampijo ko mi anda mo beno inna tun junso ko honto o jama hay mi susta yaltude ɗo Ɗum noon ko ɓe andama ɓen. Ma harak ko ɓe wona siɓɓe ma ɓen. Mais siɗɗo ma on ko siɗɗo ma a faami.
jaɓi voilà donc ittimi gene addimi ɗo ka tigi ko ya wallito lam moƴƴa par ce que tongo mi tan mi wata continde hande kadi université on ɗo accude aɗa falamana maɗini a faami donc aray ko addimi ɓaare mi nani ka tigi position modi ma no moƴƴi ɗan gandi min kadi ɓay ko fi jande aray ko wallito lam mi gaynto école nga position modi an moƴƴi a faala gayntagol ɗo université ma ko gonga nawno ɗo ha Dakar faala ɗo janngugol wo ko han Dakar aventurier wo ko han Dakar onon on nana e Dakar tun hocco ɗon ar mi wi'i abbalan taw parce que mi hay se woni ɗo han janngo tawi joni mi anditali ma a faami abbalantita mi anditali ma hoore ɗum kadi koya waɗi ko hakkille ma goɗɗo a yataka goɗɗo a noddalmo téléphone joni ɗa andi lan ɗa andi modi am honto numéro ji amin a jogiiɗi a noddimi ɗaɗa arde ɗo acca noon hakke a noddi goɗɗo yamin a inni no arde ɗo minen taw déjà min ala ɗo ko goɗɗo wona onon on nana e goɗɗo naka saare tuƴƴinmo ɗon pagara o tofata on tigigol min hande modi an aw ko ko nanande modi an no nantinde mayimo mode mayimo ino ko suudu ino ko min woni ɗo na e sambre salon ko sample goto konto maɗa ko wona joni noon nato wonɗen a faami min ino andi konto wonɗen ndiyan sibbi nokkotako si mi anduno wandinaɗo donc mi landotono mi tefayno ha moƴƴat simi ara joni noon ɓa Allah waɗi mi ari ka tigi mi falaya accu hejjen ɗo hay ce que ka jullere ɗo min mi wawa probléme Allah walla ɗum min mo demme walo ka tanki mais fus mi famata ko feƴƴata toon fus andi ko wonno grand konno inneteɗa taw ko wonno Alpha Umaru andi ko wonno yow ka adduɓe maɓe maako ɓe nodduɗa cipporɗa ha lootiɗa waɗɗa e piiji maɗi fof yaha toon fi Allah ene laaɗo mi faalaka modi an tawa maɗo par ce que ɗum ɗo ko probléme ni mi andama ƴettupi a famani wallahi ko simiɗa andi kam yara min nami yahay toon simi anda kam yaha noon taw annen fuɗɗike ma anditude eyo mi felama goy ko ɗum waɗi mi felama fes si wayrindirama karan on tigui watantirde on tigui eyo ya fala mala mapinde bi na woni gorejo ko ta Mustafa Allah habbo andi wayrindirno de na hanki hande ga fi Allah gran ettu piji maɗi yahata modi an tawe ɗo wona lan addi gorko janal ka suudu mi anditima han mi anditima ko moɗo yaha ala ɗo ko wona modi ma kadi ko gorko no kasaw fe taw landoto taw moƴƴa konno woni a faami jude min ngala kam mi ha ɗum fenata ta wonde ɗo hakkunde Allah wata wonde hakkunde Allah la kam mi ha ɗum Junso kanon non ko tuma goɗɗo ari woɗa waalo tun ɗa waalo ko ɓiyimo wo mo waali tun o waalo go kadi hande ɗum ɓeyda e nawnade Junso ko beele immoɗa ko be immoɗa ɓay ɓe mi ñaama Junso immi wannala mi ñaama Junso komi angombo la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam guru kadankiyan mariage légal civil légal légalisé kadankiyan gorko mimi andal ko danki mon baldi ko kene mani waɗe mo ninno ngande kono mani komi baba goto makko de baba goto makko mi anda baba goto makko ɓe accando mo yaltumo mi layde ko ɗon foppi ko salon wonni mi layde ɗo foppi ko salon wonni ɗo ko salon a tumbo danka ko salon a tumbo danka ko salon namodi ma ko feeto ɗo a tumbo danka ko salon ko noon famodiri famodire ngore dankanki bola hay joni ay jara ande
Mi usika mi ure abenga jambola. Joni, balde heka Joni, Oh ya no ka hotelji. Juzo ya no ka hotelji. Tu sofsa. Allah bidiya subhanallah ila safulai. Mimi wala nisipali mpidi. Mwaka ndo na wali kajulere. Eska mfami. Après non go yalti ba yalti. Après julere wa do ngada do. Fanki. Na mera do heba mo piki. Ali ba. Dum hadi jido da. Balde heka. Joni hala na mamol fiya da fetu da. Danki legal. Gorko haka danki legal. Subhanallah asafulai. Balde uko anni. Wala. Ko musiba ko gine o yuri ni anda Wallahi inde ko bandi. Ko musido man way wala ka tumbo danki ani na ko musido ma. Sido yaga mangal wata hadde ka julle. Balde mi noddi ma fi mi do fara. Mi no ya akita jor kali ya kutina na. Mi noddi ma telephone ma hay mi ndani ma message da telephone ma. Mi inni ma goddo go aliga don. Sakila mi anda balde. Nani la warto warala. Musido ma. Kono namni nani mo yo ar ko musido. Ko enen fami on. Ko mi yangi ko fop musido ma be no nyamude. Nyande wo nyande ko sidda hajjala jiwon so da mari sibbe buri da jokki ngala buri tako. Bali. Fami mo wonno buri tako. O wala no Yono fi Allah. o wala o dino mo yaade. Jodi. Ko na Yo tay ko no na on ko en famo dir ko. O yalte oni no mo yalte katankia ya no nga katankia gorko jana Fi katankia Allah yafe fi Allah. yo he ko dan Mami ko to balde fi Allah yafe. Mi bonni fi Allah yafe. Mi ko yata min ko da mi wali no mi anda ko danki mon kini. Mo haqqila ha ko yori. Bay mi ali no ko mi anda o do konto kanga do wadi dum ya goddo sai goddo ta sei tin ha fe ita wada ka do aka wadde. On fami o yatto kiran ko suudu ga. Yalta mi ayati kala na ardo mi yata ko kam jombado. Balde noddi ma minda ni ma telephone message ga telephone ma ko la yetta ta telephone ma Mi de ba fe do fop lay suti la sikko da ko sangur joni jarka. Mo haqqila ha ko yori la inde do har ko danki ma fi salon spécial. Mi anda jonso. hari mi anda da mar sifa be do Kasi kasi kay mi hoyday tawon. hari mi anda da mar inno dan ko salon mi faala onon dido yo wadu fi Allah hoti annabijo jokko mon Fi do Allah ne la ka tan men no fi Allah no. bi o yalte O fi Allah. on yalte e jamma e tana Min ko gina mi yu hey. hajju to nga gine balde je gene ya unan ya se hajju nga gine Anyu ala kamila ade. awata hey abonda tala nde uganga watanje la mala ya fe yumai wallahi awata la Mena jodi ka julle da famo dire. ko sama kala Allo Mariam. Anko bui won ane dugulaji si tayno andiniranno wano andirte no nga halnayno lan kamano bitti andina lan lawmi dara kam ya hara dalla nga e nder sar nanga lan halin ko le nder karteje dimi andami do yara wa fetu du jama fukkuno jewamme e yasi tagado wanani tagado ko anduda kon ko du watta ko dum halta tagado wana ta haal ko anda huwata sinano nga adda tano lan ada wanda halnayno lan lawmi dara mi ket halnayno lan law ara dalla nga do hare da jindina langi e live dimi anda dari ande mi do jetti valise mi do hayloro wa fetu do e nder quartier mi anda nano mi anda nya mi anda kan mi rak kon non nami wadda ko hore ma salle jet heka wata tefu ka wonir meta wata tefu hay fuster minara na hore an kam yaata don salle jet jondu ko majjata mi yana ta ka nder sare bana antu alla joddine nder Dakar ko emmo pet mi ari wadu goldo wana itane mi ari wadu goldo wana hay fuster kono baaye on emmo wata lan e berjude kamara ko fiyo ngi minanta lan ka ala problem jokku sayji man ta tefu fiyan ta talandu mimi e bay kam ya salle jet ko hajuma ton mimi milopaka ko edum don milopaka en ko hajuma aha voilà c'est bon merci aha talando terto non
Jo saya ngal bakalo. Ora ko ngaro salan di junso. Orang ul. Ok, merci non. Jarang boy. Yes, dah pergi dah. Ndia. Como fala ide? Ko jiwon sun fala yidude. Ko ndu wadi ko ko jam. Ko gore jwan. Na ifiwe. Onno ngala do no yalti mi sikka mata do yamde. Kasi jwan mi jotto mi abbo mo do ay tande wario. Ene. Tigi ko ndu falda. Mi fala yidude makko. Ko fala yidude ko dum attina. So hidia a hota woni hare ka. Me hida tumia. Ah nato. Accu no valise ma on don. Tami accu bagaza ngomba mi nata nder mi jol accu mi na boraka. Se kono so hidia rayi. Me hida tumia. Mi to mota. Awa mai. Mais ko no ngel lala. Na la ton. Jantu. Awa. No masude. Alhamdulillah. Nalaga. Jantu mi etudan. Ko fendi. Sawa we. Ya wayna taako. La yewar go credit kon hakkunde Allah o joma boutique jo on wondi money. Ko ente wacci do han julme ça va? Mi don ko de credit ji ni. Minni do aliro jogi valise. Wo ko ngone labbitude. Ça va? Kono ay jemso. Ça va? Lay jam. Ko mi wana labbitude. Kare andi talla. Come sale ba gorejo mao? Vedi andi talla. Mi andi talla, mi ngaske la mari gorejo inte sale ba. Kapi de ka Maria sanga yi. Mi nga hande mi nande ginde. Sale ba. Yusu. Hodo wote ina andi talla. Sale ba mo sedudu da mbulla on ha jomba darda do. Jodi ko ne sale ba woni sale so. Kon woni tigi kon fa. Na dum ta woni mi andi tali mo. Konto ittudawo parce que dom tawdi. Da wala landa konto mi timo. Ojiwa ka ojiwa lando fi mai na onto mi timo. Ta wala fetu. Kono fala da parce que mi andava mi ala gore jidde de sale. Mi ngore be men ko malie to so e se treko be woni balle pore be. Hajji hakkunde ma e Allah. Modi wowlo andi talib. Andi talib. Jiunsu. Komi biɗɗo nan habi on leyto. Wowle joni ko falɗa koye mi anda par ce que mi anda ɗum hay sa wuli ɗo hunde to mi anda inte ɗo haɗi yahanda. Gasi joni min mi anditima ko ɗo waɗi ha mi landi ka fi ha ka maɗo. Hare lang arno ga ka Mariam cousine jangon kono. Mi ari ha do mi noddimo telephone wadi la fo yagal o hal nallan jaka wa talan héberjude ka makko lan ari. Fi daɓɓugol visa yaka modi an jonnon ɓami yehi ton mi noddi ha mi ronki o ƴettalla. Mi landi ɗo goɗɗo o wi mo andi kama wadde lan ɗo fi accu mi wona ɗo fi Allah en moi. Ha mi ndara si papier am o yalta. Come t'avrei invitato? No? Saleba. Ok, saleba. Mi wata ƴettu min tawa minen komi jombaɗo hen ɗo modi an ko kanko desidata kono noon kadi mi wata ƴettude goɗɗo mo mi anda fimu min nami accami ñontude mi wonda ay kadi komi wonɗo place alaɗo fi hoɓɓe a faami ton arduni ka galleji yimɓe ɓen innoyi ɗum an joni tigi ara ko créer mo ala ƴettu peñi maɗi ya jewonso lan andigoy komi waɗi kono satti hanno satti par ce que ya arka goɗɗo haalnalimo ɗum ɗon lan andi na hunde welde fiman kono fi Allah mi faalaya tawno la modima yon accu mi wona ɗo ko en mois tun si visa an o yalti mi yehi na neɓugol mi ari ɗo fi Allah tami yar ɗo mi anda nano mi anda ñaamo mi landi mi hande mi dasodiro valise an ha mi ronki ko min tum fi Allah
turuno dala modi malangandi ka neddo jomba da wata jettude dum don kono halna modi ma fi yalla yo ngaccu mi wona do andi joni ko no jimso bay o wi o nodde modi makko e der 2 jours joni mo wawi walugol do 2 jours parce que sa hi kadi o attitude Dakar fo ari o konki do nga sala ko bay mo anduma kono min ko mi hi Dakar do ko hundu ko wolata kono goddo wa jettugol valise mu ara ha konka e bafal ma hala na lettre ma o seki na téléphone no damo yo ara joni ellala mo wawi wala do 2 jours gidi kono non ko on 2 jours pet ko on 2 jours pet kono non andi on no gerata parce que mi wata yanganagol binane sinani iyo wa jettugol dum valise de mo haraka yimbe Ok, problème là. Johnny. Si Johnny. Mimi wana idoto, wana ikasalon. Ko suudu ne ko sambu woni. Mi wana ido. Wana ikasalon. Awana ido, ababu nana ma do valise. Kono de no dumodi ma sala connexion men active na ma wifi yo. Okay. Anani? No time you want sale. No do. Sala connexion men active na ma wifi. Vaya, adesso sala. Wala yaw. Konda bata. e walli no do parfum mi tali Inna no mi da pitani sai ya na nangale mu. c'est bon joni yo mi yo bangalle Hande sala banan fonu musu. ah na Antoine sel non fo on sel gon joni en do dépense ki haro no nga wadali nyama ko buy ande ko nyama ko tekkinirta tawadu nyama ko buy de Bébé, mi senta. Senta? Oh, ouais. Misiki kwa do wala fola. Oh, oui, bébé. Antigina andi. 1500 ko enendi do jaba hay 1000 francs. 1500 ngino ndo entato. Eyo. Oh, ouais. Oh. Abi, ko do wonno wari mi famale. Ko fi entato wonda calcul de ka ko fi moyen ango. Ber fere ne mi marinde. Ko min jabita jogita no yewte jogo yewte ayo 1500 o ka hatti o ko don mi hatti ko don fere ande hatti mi wata yangade mi va fagga sinane binane min ko redo man no farlila ko heddi ko no war no gertidi o tahalirno wattu do fiala 2000 hay 100 francs si mi watti do bedu gabbe de zarratin mi wattata do Joni balde a suttiɗum hanki kedani ko ɗo wallinda on ɗi pattuɗa ha tabal ɗo nanguɗa abbalal de taw ko ɗo wallinda nanguɗa lamango yawɗa a tawtayde ɗo wallahi joni habbo jimso lan jogitiɗo ɗuma joni watta ɗon 5000 himo andi ni sare nden no satti ken hino en ɗo en tato donc piiji ɗin no satti sen defi hankin hirande heɓa no wokkida andi ka par ce que ko defunoɗen no arno ñamituɗa Joni semmi habbo non c'est bon mi ala defude non mi ala defude acci fi yalla he jimso ay joni ƴettuɗo semmi ɓeytonara en fi yalla ka ɗum na min mi yiɗa ittaɗo dépense ɓayɗani modi mi ala maddande hoye ɗum ɗon nayi fu a waddu ɗo to fita seyti e joni a ƴettay ɗon semmel artanala semmel habbona si mi faami an e modi an ƴeɓɓanayla woni dépense an kadda wayde mi ƴettu semmi mi artatama semmi non mimi yeɓɓa hande ko ceepu mi woni defude hande ko ceepu kecce kam mi woni defude kago ma mi andasɗa ande ɗum wi andi ɗum tanana indem wondi go kan no gara ndi waɗa crevette ɗum ɗo hay o 10 million ta ɗo komi yewka boutique ley ɓe ñawlalan ɗo 2500 mi watta e ɗiɗi ɗo sai no anka joni hande o kafi joni gayti don parce que mi da ha ɗuman jabu tunga ɗuman ɗiɗi yontago ko sefani ɗino way wa 10 000 wa 15 000 francs gina famude
Yo, anda mi anda. Balde non tawata do hande goto sinani. Ɗi konto yon tam ƴette to mi ñawto to kad 2500. Sinana hande sabu ma mi deftama. Sinana sabu ma mi defatama hande so beno. Ino ndo en tato en nyupa en nyama e pigi din foppo e wala. Do kakamani afami da way wonde do ha lerne falda ta hawjuta denjo fus wadir duyi programme di made sa fala kadi andugo sara nen atta yalten mahindo Senegal no foti goy Senegal no foti kono mi ronko ande kono kadi andi felore are ala parce que on di no dogu de nyande no yaade ambassade ay joni si ha metti mi andi bernde ande walik min on say min na mode dangi mbudi mi anda sarne sa voilà ay non don si modi ma addi do mbudi e yaay zigen show yaay mbur sal woni insami sa fala yaate do nya junso ye fami duman depuis di bus kaydi ji madin kadi no kay Do yewtado. me da yewtado. Sikko nyami ka. Men nyamalde. Okay, minni nenan to soko ari hino be bomaris. La yande be ka garas. Donc joni non o do wawata wonde da dare woni yimbe nayo nder do. La yade mi ande bagage di mabbe. Ene. Yawre no weli kono yawitede wela. Kono wawda inde nerma to soko ara ha nalla. Ka gwa woni yobude do. Kambe noddi ay ni nyambe. Allo? Nanto soko? Mi bela mi hay jon. O taxi nyaram jettata. Awa mi hay jon mi hay jon na bara pasi wonde sama. Afami joni non nara de metto odo afami. Kanko joni o ndar ko ya. Parce que be do no dilando joni be ni be ari. Mi ala nokko ko be ya. Sinado. Be ala nokka be ya. Bay tun huda do do. O werna himbe ko yang kullingi ko yangi wo batula nyama. Kullingi yangi wo barkina be nyama be do. Baldi. Min si tayno nane nam to soko nyara no na problem. Min si de ari be ya takilam arde ay wo e pasi mabbe de yo baali. Donc ya jonnan do non 20 000 mi be taton si tayna kam na problem. Jumso mi wata yaltude do hande anti gida sutti fewndo so ata yaltude fewndo accana ha jango o moy jango nenan to soko wala kayasi fi yalla kadi accu mi radaki ma kono yawtawo mano damodi ma ina addane do budi ha jetta appartement wona ton pour le moment e mi wata wonde mi wona ya suudu nenan to soko wala kayasi baldi kono jewso anti gida andi jettugol budi adda do andi ero dumanna gol to yomba jettugol tum hoccio trace programme go wata dumannade joni bayen haldino mi wonu do han fokita sikki accana no lamba ko jour ji joni mi heddori do ka kon halduno de nyande do na balle dit wona nanda woni do 3 semaines goddo kadi ye ko hollaka hulli nya yeggiten jettu piji maadi may do tiren fi yalla ibu Atti yake. Joni. Ala ko acciti ko yaabi fi ko hayni. Nen ma to soko inni ko yana bu taxi ngano. Ça veut dire be mobi fawle ko be mari fop dame e duma fop be jetti. E 40 fop be drone be jetti. Odo e werni mo hagas e wata bonade o fiaro. Tawara dade o. Ade mimi bonaki e makogoi. 3 semaines mo do mo nyaamude mo yarde mo lotade waye defugo la lawande ko mi woni wadde mi rata hakkimo yo nenan to soko ari peut-être kam kan wodi ko be yaha. Okay, do mi jab joni sale ba ara gol mo fiu ko sabu o adduma do ko sabu o kadi wala nen makko to soko anga yalte on nen makko to soko kadi na tado dum ko winda dum kasata suudu andumi hobbe ko do na o teni na aubergine modi man lede foto yo adane mbudi do fop west faade c'était mixa fop ko appartement ya jetta to
mi hakkunde mi Allah simi tawtiɗo siɗɗo ma o yaltide ndo ñande mo laɗɗi ko ñaama jawdi andi mo laɗɗi ko ñaama jawdi andi ɓay ko mi huɗaano so an kadi min ga sista en ɗum annata ɗum ɗum goy andi mi moƴƴinantama mi bonnana hoore min mi raɗakima de ko min ne a yaw pour le moment nenon to sorko ari ɓenno taw ɓenni won naɓno oto ɗi nan andi ko onno ɓe ardiri anga waɗa hoore ma hay ko koɗo waɗata hoore mum ɗo par ce que siɗa waɗayno hoore ma ko koɗo waɗaynoore wona nde guertayɗoɗa ƴettu piiji ma ni may ɗotiri Junso andi sadi miɗo yiɗo maagoy ko gonga kono ɗa waɗa piiji goo kadi no ton giggol ngol koyngol triple ñandogol ɓeydoto miɗo weltani ma ko raɗiɗa kongoji o mi faalanoka ko yoyo mais ndaari ɗo hannde e ñetti hoore men har ɗo no fiidini et puis on jogo sata ko bimbi wimo to tungo o kutobirede ñettugol kooƴe franchement merci beaucoup konande la gostako andi nde ñande la waali ka danki ɗo kono mi yiwmo tun o naatun ka duus o yalti kadi mi moƴetta biredi o mi andi oɗo gosaki andi ko on ɗum balde yeegako andi kono mi faala min mi ronki kofɓe hoɓɓe andi wona musidɗo anni ko goreje ma est ce que goreje est ce que min makko komin musidɓe komin famille goto famille joni ka inɗa ɗon a ronki fiiɓe hoɓɓe ko min balde ɓuri ronkugol fiiɓen hoɓɓe mi faalaka koɗo ko wiya ko waɗa so tawi ko sengo am min na siɗɗo am na gorejo am na weldijo am hande kadi e goto tippata ɗo mi fodima ɗum hande accu min mi wowla itti hande min ñande yiwɗaɗo musidɗo am ma déjà min mi faalaka ɗo hande kadi goɗɗo am a famude no faali ko honto yimɓe ba hay ene hay ko jiwum ko sabu ma goy haɗi mi hollamo piiji gono to ndandila ko sabu ma ɓet ma mi jaltintinanamo ko waadere am ɓaleere o wiyana ñalawma teɗɗa ɗum ɗo miɗo andi ɗum ɗo nda waari ɗum kono mi tawi mi woyaw yaaduma ko itti ɗo no min mi haalantama hay hoɓɓe ɓen c'est bon hoɓɓe c'est bon et puis hande ala defude ɗo mayin ka restaurant sonnama ko ɓurɗa e faalede ñaama e ñetti hoore men hande woni en départ e woni en départ enne yaltuɓe kaso mayin ka restaurant yetta merci Onja, bravo. Apa sabi? Ya. Nah. Tapi ya, dia lah. Kan? Ini. Kon kon wadi. Kon bemai. Hai kau tu mana? Ni sen lah bidar. Kau tak? Dong andi dire joma galle ɗen ɗo Na? ɗon andi dire ɓe men ngadi ka mun ɗo minen kadi Na ɗo hoɗo ɗo? Mene men waɗa ɗo minen ngari ko
denna bo hari nden waddo bobo non tay mi fi on be ngari duri tako hiwro do le fatunde yalla henno bobo ya ay hiwro do so gaydi yahi kambe yaade ko taw yaay mari naado hiwdambe odo hiwdambe de awa benen menen go naado men modi mi salaki naado hodo jiwo pinnabe entere goy mi salaki naado hodo ya e hiwro do fatunde ko hiiro hiwro to ko karo yaade ngam kaka mom mi ani naado mi ani de kaka mom mi ani ni bay hastini ne kasu be yaltini o kasu awon do woni wona ko bibe kala ka wondo mi do way wonde am mi problème ala e ko bibe yaay ono ngaddi on do ono ngaddi mi do dirin fakki sa fala kan bule yaay ko no wadi mi wela mi do wela kono ko joni hewtu don ka hay ko joni mi hewti mi do wela fe on do hege mi andaka nge haade joni do andi ko no wobbe gono defude da dum ceepu be sora dum don 500 be manno be darano be yara kadi joni fodo e da ceepu 500 ido watto sa ko mon do bonno yaro addi joni mi daw tabe joni yaay tigi ko gonga ko nyaaya singa ba kono joni o nyika me wondo joni mai mi so na nda ko nyama to ko mi wallo jetto moto mai joni mai fokkita mi yata hay nokko ni kono ene ko do ardo addi do bubbi sa addi mi yata simi joni no yaay mi yata awo yeno joni mai mi jettana sa ko mai hay nokko mi fokkita ko do mi ay mi fokkita hay nokko kadi non ko mi duwaɗo ñamude ko mi ñamata kon kadi na ko fandi koy ko buy mi ñamata ko fowtagol mi andi fowtagol ko ɗum mi andi si on jonnala ko mi ñama on heɓay probléme o andi taw do min no wodi ko mi fanani hunde wote o yiido ala nokku ko goddo wata wonde wata wonde do hino dum do ko sama kala ni yaayo non kadi acce non hakki sama kala wo mi wona mako ba mi wala sama kala ami mi wolta sama kala kala ko mi wowli andi ko woni soobe ko mi wolda e jalde jiwo yaay atti hakkilni yekko onon tigi on yiiɗo hino chambre on ko ɗo min e ɓeyngam e woni ko chambre ɗo pet ko ɗo me woni joni mi faala joni yen yow hayso ko musidɓe men ɓe wonon to par ce que ɗo alaka woni on ari ɗo on noddalla on wowlaali fus aron tun ka goɗɗo yeey on waɗi lan ko muusi hakkunde en yalla
Do no ngeñetaɗo. Ngeñetaɗo. En heƴataɗo mille mi fokkita hay nokku mi fokkita hay nokku ko ɗo mi wonata mi yahata hay nokku est ce que a faami ɗo mi wonata mi yahata hay nokku andi min komi yii ɗo ɗum ɗo na wiide ko sama kala piiji ɗi wayi si wona e sooɓe o yii ɗum ɗo yaayi hino danki aminki ɗum ɗo min waɗi ɗum ɗo tun fi komin jooɗo chambre gooto pettani ko minen senditi ɗum ɗo joni no yow ka musidɓe mum andi kon nu siɗa faala barkeya ko fowtagol mi ari ɗo te kadi komi ñaamowo haa mi hara tef mi waalo mi fowto e hoore ɗum kadi mi yiɗa burwi miɗa tongana mi yiɗa burwi est ce que on nani kanko o nani to juɗe ɗo de ɗo kenkay ɗo billahi walla talla ɗo satte par ce que so goɗɗo yehi kanula naaka ko yiwto wala kanko la ɗum tumi andi ko soobe Get I don't yaay yimɓe ɗo merɗi ene yaaya nanane ñaamuɗo gaynta haala kanko miɗo ñaamude yaafe o yikaduna ɗum hay fuu so harnata goɗɗo ko hakkille haalata na reedu nanane konen soƴƴidde 14 heures 17 heures o ñaami 19 heures o ñaami ko hirande modi ande ñaamuɗo yaay ɓaƴe hino on lutti ɗo hino o jetti mafeji fof donc o waylisi mi faami
kono min wolande ko enen soƴƴide kana on a inna jinna wonɗon jonnude a inna ƴettowo arsike kono nginata no nawni ko nawnare mon ɗo Allah taw ko jammi konto jeeyi modiyamdi he kono ngo mon wolande o suumo mi ronki Allahu akbar ebba Allah no bulbini he kono he onon goy woni bowlande ko ñiiri modi yalla jettudo ñiiri hande hakkunde mo ngi Allah o wuuri seeda onon so ñaami wana goddo ñaamu yaay aduna nano parce que ko en tato woni nder suuru mais onon ko haaju mo tu andu onon so haare on te faaluddu on kadi la barka an kon mi o wondira ne an kon mi ko bidda woni wande do dépense hasi ko bidda won bidda ko ta woni wande do dépense kala anda dum na so idi mi sella ko mi am ko waro mi sella hay hundu ko wela fewdo ati waro fi yalla hakkunde ni Allah wana onon ko balde ni fini parce que dum do hewtino ko mi sikkal menen kam men ala dedi goddo nyam ko to goddo nyam hanya hawa yetto wasike barke wolindiran gonga ande on ari do mi sikkuro ko tuma men fagge o bosi yetto nyam tuma men jonni o me on nata tunge sundu wada on kala ko falo goddo wolita hakkunde mo dum do ko dagini ta ko la on do hanar ka dankido iron place mo ka jullere da yaay acce fi Allah on no wadde kon la baka mi nyami mi tebi min no min mo de won me nyamata o nyama lammi nyame lammi mi ha jallo so nyamali mi so fintina kay do yon so ali la bay jo si Allah jabi tawata do goto sen ko hakkil harnata wana dum na hege ettiyinde foppo modinde de wotere tawta do goto sen Assalamu alaikum. Alaikum Minjala mayai kabe dan. Hande. Tampere sere tay tampudo. Tampere no di tampudo. Goddo acci sappoydi di. Dimi mo mi golli nyalla nga fop hande fotte nyangoto be nyangi kedi. Ndo mo lanni. Do wela do hege. Tawti monemo mi wondi on tete kane foppo no waddini hakkunde Allah handare be landoto no la mi wota no kam jiwri ton buranela sa kani unude da nyenga ma da nyengita Allah dam heba ko yirdo ko dum yandi ko sobe dum yan and ko no hakkunde Allah jiwunso no wodi ko mi fijirta no wodi ko mi fijirta da andi wada ngon ko yawre sigo an mi modima mi yengama dum do mapinam mi atti dépense a defi a nyami haredu ma dum derike mi ara nami no mi nyamira mapida de na ko mi yenga kon kadi mapimma kono nyamira si a walla lan joni mi hende nyirni mi nyami hakkunde Allah wada langi hajuma jabata no yawande balde hega kwa mi ronki kof ene ndus mi ronki han edande ko harata ko wala kara woni a fami yaye ma darike yetti nyiri ndi fappu nyami jewlitiri ndi men so e 14h 17h ko be gan julde kana sara be yetti piletum ko mi lokkiti 19h o le 20h be yetti kadi nyiri ndi be nyami sikkoy min o mi ronki ko wal do mi do welano ko mi so'uno e 14h hanjum goddo mi nyami taal parce que ka ngi note ndi fuirande ko ye wad futti yo min no wallahi la mi fi Allah me ba ko mi nyama be darke be nyami hambe paata tarannike be wali nyel bandi be nyami ko wondo be nyami be paata tarannike be go be danaki be munni be hanna ma ene jonso
da wawi lan inde de soƴƴare hirade ko defuɗa kon fop ɗum fop ñamama gasi e puis ndiri fop ɓe ñaami min mi sikkuno wona ƴettoɓe ha sigi adduɗare woyi ɓe nawni nawɗo no ñamirawa ɓe e wonoɓe enen ko honno koye ɗuma andi feccide fayno de junso kilo tati ene ɓeeno wawi ƴettude ni ñiri yarirawa yarowo ndiyam balde walla meɓa komi hirto par ce que mi yangotako ni miɗo ha bila waɗi doy par ce que miɗo andi reedu ma ɗum hari ɗo sen waɗi sa defi ɗo poti goto ndin fayda ko ɗo ndi waltata tawi noon joni kilo tati defama ɗo ndin ñamama fiɗɗi min to dépense o mi heɓala e fus komi ñama andi ɓiɗɗo ñannede ñamama denna bakkete yahede mi walnowo dépense o somi hirtaki hande hakkude allah ñamugol acceɗo yaye an bila ɓe ɗanaki de yaye ma ɗanaki hande ɓe munni ɓe ɓe yiyata yaye yaye fiyal imme yaye ene o kilo tati maare defaɗo ɗo kono nafindi fof kilo tati maaron kono nafindi ñiiri fof hakkunde jee ta darando kam kamuno to ɗaɗon gite ma ono ɗiɗo o lawodire ko hombo ñaami ñiiri par ce que ɓe mi hirto a ƴetti fadu ba addi ka maɗa mi talannola ñaamite mi haɗi komi waali jiwso inni wo ñiindo defini fof o ñaami hirande ara mille ko ɓe mi hirto o tawantugo ɓuuɗi komi golli ko fof ñengam mi arta kan kadi haray komi waɗa e reedu am ɗum mi heɓata min ko honno mi watta kono mi watta adnango tippi ko tiiɗi o duyne ko titti wagandi ange yaye ma to walla alan no fi allah ene laaɗo mi waalo takoni hande ɗo ɗane taki simi ñamani o wata ƴettude ñirdi pintidironni mi anne mene wona addede min jogui balde ka woyi wowlata min noon mi woola par ce que ko mi janggani min noon mi lawƴa ka pileti wallo kombo ñaami ɗo ɗo ko mi ɗo kon kombo ñaami ɗo yaye kono nafi ɗon naano hakkude mon e allah mo wotan tongo inon ɗo ɗon ndiɗo balde ta ukkan ton fi allah billahi ɗo ukkan ton fi allah wowlamɓe jaaye maɗa fi allah ene laaɗa feetinam nani mi inni feetinam mi inni ɗo defetaki janggo si ɗo defama jam haala mi andi komi fattujo e haariyanke ɗo defetaki jam defetaki jam si gonga laaɓade gonga wolte laaɓaɗo ma janggo defetaki lando yaye ma komin ñaami ñini ndi tanke ko laaɓi yaltal saggintake ɗo 1 mois 2 mois mi haalataɗo hande yalti linci an ɗen min mi wontaka defetake min mi wonataka defetake mi wonataka defetake nani anani ko mi wolanma ko mi wontaka defetake yaye mi wata kadi yo defi hara ko neɗɗo goto ñamata wurere ne defade goto ñama ɗum weddi ɓe waɗa honno on diranen gonga ko defante ko fiye fo ye ñama sey noon si defama ko goto petti ñamata hakko on no nafa ko defante ɓeɓe gento ko ɓe duttini ko par ce que ɗo termine wureje ɗen fof hakkude ma yalla ko min ñaami ɗon yaltina e wureje ɗen fof ko min kadi hina wawi de hakkude ma alla ko min ñaami ɗon hakkude ma yalla la ilaha illallah muhammadu rasulullah min kadi wayruno ñamude e bimbi kami yarno kafa mi ñamani o seeɗa ɗum o defi ko kañi o defi mi yoti kama ɓeygu ma ɗuyta e dépense a sikkay ko sama kan ɗum fi ɗum fof baldi mirajiɗi fof hande mi yaltinayi ɗi fof majji hande ɗi mema yirasi ɗo on defetake hande piiji ɗin fof mi yaltinayni kadi yontere ɗo defetake bisikoy pottanera
Ene yaay na fala yewtu ono hakkunde mon Allah hena nilam o yurmitaki yurmende ittanoma e modon ha lanni peetu hidon andi hande balde li baldo dépense on ƴetti mbuko e mon koye balde ƴettata jonna on bilkiti ko yon soodi ko ñaama on andi gila bimbi mi yaltare ɗo mi ñaama mi yara hay noddugol la mi ara mi ñaama o waɗa liyaye on ni nono yaay no mi yiri on no ndaare langa on no mi yiri on ni o moɓata ɓengude ñaami fop ƴetto on gayne ettena ɓolto hawre ɗum on andi ay goto mi habbaki ɗo sina balti rabbitu o jikkugo nande fuɗɗi ɗo ɗon andi nande fuɗɗi ɗon kosko hande mi inna goɗɗum Balde. Kono dayja. Awa dani ke lawande de. Non wadi tu seeda mi ngo na fi dani. Ene. Kono be nyallal manga kono soccida. Ay alto mi do lo'i. Do lo'i ni. Ko birede ber mi nyami. Gila weti ko birede ber on kare do. A defi on birede ber ko inuda ko munto ka ko birede wadile non bal Allah akbar ko de birede wal min do wa nyamude birede wal fo min ko birede on toso ko nge ber mbu sappo mi wadi mi nyam balde heka milando ma do hala jabo dala no milando ma fala ka de ya halu to piji ko debbo no wona ko birtata debbo wona ta ka birtata aye anyamo yi birede ber yaye ma banni do spaniwal tef salad e biniri kuka nyami am e lattenke min ko hotto be nyamata do way woni tani itti pir hamir ene diwonso la wawi innude lan hakkunde may Allah a wuri amaye a nyamali gila weti ha do ino ko 19 ni gila bimbi da bandi la fus a nyamali awalni no mbudi awalni no do hande dépense abbe na ko ngini hande tende funda gosi be yalda e sundu hakkude mala ko min ni do na an wol dum balde goddo no pira e ngum pigi di fop sina fi dépense min non mi ala wolude boni mo ko mi andi ko hande ni wala taado dum do haysu ko kon don tigi itanan do
Abi famude. Bien famude ta sela. Famude ta fus. Yaay. Da ko budi joni mi halfima. Te faade. Balde mi yahay. Mi wonta ko mi nyamata. Mi wonata ko mi nyamata. Dum hay sini feetu. Mi wadata. Dara no abi wa ati wada doy. Finyalande wotere. Gila nafda do ko balde gila wona nyamal do. Ko hande tum. Ayi ko naati jode sundum ko. Mon ay ngina naati jode sundum. Ko min defa ka no fota. Si defa ma nyamata, si defa ka nyamata. Defa dum no hewta jode la bodi mi halfi maade gettu do nyama. Ta dum. Sa ko vid balde wonta ko jonko ko darota ko mi wadata dum accitan yahay. Hay size Hey, mi tappira wali side. Billahi wallahi ta'ala harami andirno ko ni mi aratano do. Dewle fosi ko ni hande mi no haari dewle hange dande. Habbo Hari hande def. Budi mi halfi maadi. Do on ko fudda ko nabet do defetaaki hande kadi. 15 mimo mi halfi maam. Nyando getto 1000 francs soda ko faalda. Do hande kadi mo be kumfe hoore mum. Balim bansing hoore mum. Mi fawta ko goto do buddi mi jonno maadi gettu do. Afami mo be ndara hoore mum laawol. Min kam ndara nay hoore ya. Ndara nay hoore goddo nyaamata an nyaamu goddo joni ko problem. Wala go ko problem. Sundu no hinka tu no hinka. Fironki parce que si yantal ga mi kay masibo. Yantal ga mi tay hoore ko dum mi andi ko mi andi. Fironki nyando ko som. Fudu warta ma ala suwaho de kamaeta. An goddo yiye ko wala. Walinda dépense a nyamata. Awanna dépense a nyamata. Aya yango da di bimbi ha kikide. Ha hebata ka di kanata. Ko ndoni fido. Mi randi lekki dum nyawde do wa bulla billahi wallahi tallahi do yo Allah sende hudalo ta Allah hukkindiron kisa Kulera mbwa. Tirungu bude kadano wallahi. Banti wallahi ne ba. Iwa ata kulimira penda. Wala da kote ama kote da. Ko be woni har don amba bi mananga kinade. Stahiro banti. Allah be na mere modi mabbe tawi be tun seede mabbe jinso yo wama ananga hundo konsibe hay bande anni wata dum do continuera no en trouve solution ko ne ba parce que mi wata dum anu me wata hebata nyalla joda da nyalla ma peta be waldi ni minni man sustahiro ka an hantiga wal ta ko takko hiyo yoni ananga hundo ko mabbe konsibe hay ananga hundo ko mabbe ko parce que ani gol
na meri yaye be ko be jombano be wono yaade ko fe wa wono de ran balde ande dum do continue hakkunde alla dum do continue yiltirede wa bobom nyalawma kat be nyamay tumbe wala walta ko jemma walta ko nyalawma billahi mi mina hiro way balde wallahi ni be ronki on kido Balde, mami ronki balde. Balde, balde, ay manyo ilang ka. Ime. Hey. O wari yo ya. Ano so nadi ko ngala ko wala anda ho fus ko gumana to dom. Oh you how you put it out. Ime yang sulmono ime. Hey yai. Ime yang sulmono ime. Ya, lo sutila, darela, lo mira. Lo sutila. On wari bi dogo do. On wari bi dogo ni no kilo jimon no, do mari buri 200 kilo. Do wai wala de. Ime. Terus dia balik. Terus dia balik maju di somai al. Wari wo fekde fi Allah munyana. Misu ko ni mi hota e ka. Munyana fi Allah. Ayi min kadinami.